assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV ko yettere Allah kadi mawde nde Allah hokken kadi tawede hande mo ganduɗa ko jamma mawludil nabi sallallahu alaihi wa sallam eɗen ɗo e wuuro teddugo ngo Dara Halayɓe wuuro Alhaji Mamadou Moussa Ly wuuro Seykou Nourou Dine Sall so tawi noon wiya mawludu enen eɗen gandi umma islam o foto woni foof ene mawnino ɗum futankoɓe fof ene mawni ɗum kono Dara Halayɓe ene jeeya e guure ɓurɗe wawde mawninde mawlude e nder Fouta anno noon eɗen ɗo Sali Diamboɗo wonde e bonam gorko Bamodi taw jogini min kaɓirɗe ko Ali Samba Ndene Fall bandiraɗo gonɗo mo ganduɗa ko Baye Fall Cheikh Nour Dine e kala hitande ko minen ɗo min gardata kono noon so tawi min ƴetti mawlude to galle Cheikh Nour Dine Sall Amadou Rahi emin gara ɗo kadi e galle Alhaji Mamadou Moussa Ly o Dara Halayɓe min ƴetta ɗo jammaji ɗi ɗum noon ko wiide tan eɗen ñaagui Allah kala ko wawi hande duwede oɗo jamma kala ko wawi rewede Allah oɗo jamma yo Allah jaɓanen jabuno en yo Allah feccu en kadi e barke oɗo jamma Bamodi aɗuma natoyde nder ko widema tan hitande fo eɗen mbaɗe ni hikka kadi en garti ɗo holko mbawɗa weddade e konngui haadema yettade wonɓe nder ɓe eno jiirata gammu Dara Halayɓe no wayni no mbaɗirta ɗum organisé surtout noɓe mawninirta ñalawma o no mawninirta jamma o ha hen sadio ne weeni mataw ko ɗum ni ɓuriniɓe mataw ñalawma julde ɗo ɓiɓɓe mabɓe goni fof partout dans le monde ene gummo toon gara pour mawninde jamma o ɗum noon Sali Ceerno Nourou Hammad adi ko weltade kadi e ko kalɗa ko ɗum ɗo kadi ko jillu mo ganduɗa Pindi ne waɗa ɗum kala hitande en jettat noon Mawlana Mouhamadou Nourouddine Hammad kono kadi ne jetten bandiraɓe daranaɓe no fewi saabu mawludu baɗowo o e Dara o eɗen mbawi wiide so yawti Tiwawon ene jeeya e mawludaji kadi ɓurɗi mawnude hande saabi ɗum eɗen gandi cosɗo mawludu o kadi ni tuggude on mo ganduɗa ko Alhaji Mamadou Moussa Ly ha yetti hande khalifa makko gonɗo e leydi woni Ceerno Nourou Alhaji Mamadou Moussa wadde en mbi khalifa kadi yo Allah ɓoynamo e gueeje yo doyso ngo kadi juut sen ji hande mataw Sali ala mbiten ɗo yimɓe kedde Sénégal ala ɗo yimɓe kedde Fouta saabu yimɓe nana gara bang yo bang sen ji funnague men hirnague men rewo men worgo men walla holloti ko jamma ɓurnade windere Rasulu sallllahu alayhi wa sallam ina mawnini e jogli Sénégal kono Dara heedani hen caggal wadde heddoto ko joni ma en jaaha e nder yimɓeɓe namnoɗen ɓe ɗum noon ko joni joni e golle joɗɗe kadi ne hande garal ɗo Pindi ɗum noon vraiment ko weltade no fewi nde caggal to noon Ali Fall nan toon machallah joni so Allah jaaɓi en natat nder yimɓe tan ƴeewen noɓe gardi ɗo e holnoɓe puɗɗi ɗo arde sallahu lamɗo jaaɓi Seydi Dia ew Seydi Ba e natat nder ƴewano yimɓe gardiri pilmu noon yimɓe eɗen nana daaɗe belɗe ɗe mawludo o ɗum hande kalɗo jaaɗa e Fouta nanat ɗum hayso tawi neɗɗo arani juma o walla arani e mawludo hay sinno ko galle mum leeli wawa ɗanade Allah e beelamma ɗum noon ko wiide tan mo mawnin tan jammu mo kañum fotiri noon eɗen ñaago Allah tan nde Allah feccata en e barke makko e wiide kadi Allah hokkadi kadi wattinni o saaha mo wuuri kadi taw hitande fof eɗen mbawa arde ɗo jindiren e bandiraɓe kadi mawnidede mabɓe jamma o ɗum noon noon gasata an sonama hokkuma micro o natana en nder to e tanto o mbawa yindirde seeremɓe ɓe mbawa wawde namdade ɓe waɗa namde kadi wooda ko ƴettanɗen hen bandiraɓe inchallah jarama Seydi Ba ɗum noon ko joni joni min jahat nder to joni salam مرحبا يا
خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع عليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأحس بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقاها أيا طالبا أنوار يسرب نور للنبوة بايعه فسرناه واقصده في الأرض تضربه وجاءت